ko welama mawɗo hannde arde ɗo henna e yewtere mon Sénégal men tawa koye e chaine men Vindere TV mo bandiraɓe mbatta hakkille e kala e saaha hannde noon wonmo joodiɗen ɗo eɗen jooɗodi e ceerno mo Hammadou Lamine Ka mo ganduɗa ko goto e ɓesgu ceerno Saydou Doro Ka ɗum noon ko welama mawɗo hannde joddade makko ɗo soko tawi on jiima noon on gandat jogori wonde ɗo ko qala Allahu taala ala rasulullah kono haade men e yettoyade e namde ɗe tigui rigui ko ardi foof ceerno Saydou ko weltare ittude saaha ma dokka ɗum bandiraɓeɓe ko ardi foof calmina bandiraɓeɓe e on saaha puɗɗiɗen nadde tigui rigui e bundi namde ɗe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Min calmini bandiraɓe kala to goni e windere nde kala e min calmini bandiraɓe e gollogal ma barkingal ngal on télévision Windere TV ɗum kam holli hoori mum haali hoori mum holli kañum ɗo sembe mum wawi haalde foof anniya mum kam daɗi ɗon taw ɗo anniya mum yiide haalde koye windere nde kala ɗum noon ko yettinta ɗum ɗon ko noon ko enen fof bandiraɓe rendude ɗum waɗi sa wi min dokki temps am Windere TV mbaɗa koko haani saabu windere koye nder windere nde jeeyami te windere nde kadi inchallahu taala no mbiɗa ni amin calminaɓe amin juuroɓe amin calmina goto foof ɗo heedi ɗo woni ɗo hetti foof amin ñaago jaam Allah subhanahu wa taala yo wone mum. ceerno Mouhamadou Lamine caggal nde e calminɗa bandiraɓe won ko faya ko e ñalɗi diine ko gonga diine ni kam koko wonno gila ko ɓooyi koye hen gonɗon saabu ko hen pawɗon koyɗe mon on meeɗa fawtude kono oɗon ganniyi tuggude e aljuma oɗo garowo ha wona balɗe jeetati oɗon jogori wonde toon e nder département Kanel département Matam e département Ranérou exactement somi winoma oɗo programme diine mo paaɗon e dow mum an e bandiraɓe e musidɓe e somi programme o exactement holko woni holko mbiyata bandiraɓe uma don fume Allah jarama programme o no anda ko yontere pinal Samsul Huda woni semaine culturelle islamique Samsul Huda ko fedde ɓooyde andade e gandanɗa hoorema e nder diwan Matam Allah hoddiri e ñawore mum jooɗimo dummum no juuɗo golle mum no dartino ɓe jogui anniya artide golle ɗe min mbi noon min gartita e sifa no wonirno ni min ɓeydat golle ɗe nde min mbaɗano tan ko 48 woni balɗe ɗiɗi min nawi ɗum ha yontere beele ha Fuutanko foof tinda Samsul Huda arti ha Fuutanko foof ganda Samsul Huda o alhamdulillahi rabbil alamina nani cikkanno Samsul Huda maayi tawa Samsul Huda mayani cikkanno joguinoɗo hen anniya moƴƴo woni gui haami nde min lisalam Samsul Huda kañ de kañ darnotono ɗum ɗo kañ waɗanno ɗum ɗo kañ gollalno ɗum ɗo ɓen dañce weltare ɓe ganda Samsul Huda maɓe heccanke wonan ɗo no wuuri joguinoɓe hen anniya goɗɗo mo wona anniya pewɗo ɓe ganda Allah filtini anniyaji mabɓe fawi ɗum to Samsul Huda noon jokka golle mum ɗum waɗi noon ɓe ndendi kamɓe Samsul Huda naɓe ɓe mbi yo mbaɗa yontere pinal diine ɓe pecci ɗum e nder département Matam he udditirka ka so Allah jaaɓi watte ko gandanɗa hoorema ko Matam woni le 28 juillet inchallahu taala maison de jeune ɗo e en ɗamini Matam naɓe fof ma noota en ɗamini hen gandanɗa hoorema hilfaɓe autorité administratif o laamu ngu ma noota enen ɗamini kadi hen kalifa men ceerno Abdou Wahab Sall ko kañum arata ardade golle ɗe to uddiguel ngol hokka duwaw wona golle ɗe puɗɗino inchallahu taala golle pawtoɗe hen ɗe woni so Allah jaaɓi aljuma o suɓeni samedi o ma won jillu yandu e nder département Kanel no mbiɗa ni e département Ranérou e département Matam ma won ngal sa teskima Oumar e programme he jiiɗa hen tan koye département Matam a yiya hen département Kanel nder programme he jiiɗa ay ko par min jiiɗi wadde ko kala min mbaɗa semaine culturelle taw ko département min kettinta ɗum kono hatta taw département keddi ɗi ko hen jeeya jilluji ɗi mbaɗiye toon jomum en kaltide kalane kollite golle ɗe ɓamti to golle ɗe ko ni ɓamtiri ko foti yewtidede hen yewtide hen ɗum woni ñalawma samedi o nogas jeenayyi so Allah jaaɓi ñande 50 ɗum ko yewtere mawde joni joni nde ganduɗa nde tawa ko mbaɗa haalde kilonnaɓe ne kaala juɓɓudi mum holto jaarata ne kaala keɓogal mumen holto jaarata eɗen ɗamini toon wadde yewtere dingiral yewtere yande taw waɗata ɗum ko professeur men Mamadou Youri Sall inchallah ardu hoɗen golle ko ceerno men ceerno Siraki Tall halifa ceerno Hammet Baba Tall e dendagal seeɗan ɓe gandanɗa homa kilonnaɓe e sarifaɓe kilonnaɓe e moƴƴiɓe kilonnaɓe kala ɗum waɗa julɓe fof ne nodda hen so ɗum timmi golle dewoyoji hen ɗe woni so 34 ɗum ko batuji hakkude meɗen gandanɗa hoorema e pelle fedde men ɗe e nder guure ɗe e pelle men keddiɗe
ñande goo ɗum woni ñalawma kadi mawɗo to Agname Siwol o ñalawma noon min kertori ɗum ko ñalawma duwawuji leydi ndi hattojide duwaw to tolni ɗo kala ganduɗo holko jaɓɓal leydi ne andi leydi ndi ɗo ummi ɗo eɗo leydi ndi tolni ɗo ko huccani ko ne hattojine duwawuji ɗon noon ɗin duwawuji noon ɗum waɗi enen jakori dendagal leydi Sénégal fof eɗen duwano hen président Macky Sall baɗɗo ɗo hen no gandanɗa hoorema ko fodde mum ha timmi ha no wayno jogol wondude Sénégal an ɗum waɗi saago amen ko président Macky Sall ara asino min keeɓi wonde rango e makko wonde omo ñaagui gantumo wonde nelaɗo makko waɗa fodde makko kono noon min jiiɗi kam sino ko saago amen min certa e wiide noon nde wonno nde o yiɗi nde min ndendi sembe amen fof min daari ho heeɓi hande siko saago amen on felti yaade o ara o waynodire e seeɗaɓe Fouta o waynodire almuɓe Fouta ɓe ganda o moɓe tampanno waɗaniɓe gueɗal mabɓe hen gotel woni waɗaniɓe koɓe jinno e leydi he kono kadi ruttiɓe kamɓe ne teddugal saabu dande ɓe dayno nde kamɓe Foutankoɓe hayde goto daraki nden darde tengti noon Samsul Huda anduɓe ɓe ne gandi Samsul Huda holto darno président Macky Sall ɗum min duttitta ko hen ko noon Allah ñaawi ko noon hande noon amin jiiɗi yo ar o waynodire amen so taƴi fiɓata ko heɓani yo joom suudu makko ar so joom suudu makko ari mamin gandu kanko koko umme makko ari ko ƴiƴam makko ari ɗum dal amin jiiɗi ɗum Oumar ɓe gara ɓe kawle duwawuji he to ñalawma Agname Siwol o so ɗum woni ko woni le premier mo waɗata so ɗum ɓenni le 2 min mbaɗa congrès minen fedde nde fof min jotto min jurdo min kiña ko ferguidnomin ko no min mbaɗa hamin daɗa hen hono hol kuccamɗa min paayi hol taaɓe ɗe min poti wadde ha gandanɗa hoorema fedde nde wawa dañde gartam mum ɗum haala ɗam saabu Samsul Huda Oumar so ruttama hanki ko gollanno ko no anda feñde Samsul Huda ko gollino e Fouta surtout ma e nder département Matam hay fedde wote gollani ɗum te koko exemple mawɓe ɓe dokkiri pelle ɗe kamɓe wona fedde tan joguinoɓe jawdi ala ko fedde almuɓe ɓe ngala hay mbuuɗu ko piyata ko hitande ha hitande piyata kono noon sababude darde mabɓe sababude godal mabɓe sababude pellital mabɓe hollideɓe koye mabɓe ala programme état Sénégal waɗano e département Matam taw waɗani ɓe hen wona banggal sensibilisation wona to banggal développement wona causerie wona séminaire uji foof waɗanno min hen intégré gouverneur kala programme ɗo département Matam waɗat ko dañde Samsul Huda yettino ɗon Samsul Huda suutano konngol mum ko foti wiide eyyi ko foti wiide ala wiya ala ha aduna fof anda wi ala ko foti salade salo ko fewani hay décision mo état Sénégal so wooti so yuunitima no tawi ɗum o arrangeani république Sénégal wiyanma ko ɗum ɗo mataw ko guirtuɗo miijo ngo ko wongo kono wona miijo ɓiɓɓe Sénégal naɓe kaala hen ko foti haalde fedde waalde no foti ko wallede fodde waalde no foti ko wurnede wona waɗede découragé wona bonnanede wona faddede wona haɗede gollade ko ɗum noon alhamdoulillahi rabbil alamin Samsul Huda yiiti ɗum e hoore mum dartima dacci ƴiƴam ari holliri fulla e fayida yidde gollade ɗum tagui noon chef de l' état encore une fois amin gueromo solennellement amin jiiɗi yo tawtu min ñalawmaji ɗi so taƴi fiɓata ko wawa ar Mayram Faye Sall ko joom suudu amen ko bande amen debbo ko bande amen koko kañum woni yummude e daaraji foof te ndey daara sono haale Fuutankoɓe caabi ɗum kañum woni jippina bayda jippina sanda jippina falɓe wurna ɗum wuppana ɗum jippina ɗum ɓen woni ndey daaraji feere ɗi ndey daaraji Fuutankoɓe ɗo mbi Mayram Faye Sall yo cohli ɗum koye ñalawma meɗen tati août baɗowo to Matam o ko on cérémonie officielle ganduɗa o ñalawma ɓuuri mawnude dendagal kala biyeteɗo kilif nder région Matam ene ɗamina hen kala biyeteɗo ko ceernajo nder région Matam ene ɗamina hen kala biyeteɗo ko moƴƴo ɓiɗo région Matam ene ɗamina hen mbaɗa hen fulla mum e fayida mum kollira ndimagu mum kollira pinal l'islam ngal yiiɗi hollide ngal yaltina ɗum enen ɗamini ko wayno windere TV en ITV en kañum fof ko yaltinoɓe ɗum en direct donc ko fof ma waɗa hen fodde mum ko fof ma waɗa hen dande muɗum inchallahu taala ɗum noon Fuutankoɓe yo mbaɗa hen fulla e fayida banggal budget amen o ko budget programme min ganduɗa wadde o sa min caldi ɗum ko caɗele Sénégal hawrunoɗe amin mbaɗa laaɓi ɗiɗi amin mbaɗa fixé datuji amin caldo banggal budget amen min pecci ɗum ko pecce tati min gacci feccere wotere mais feccere wotere nde e hoore mum ko min dañi hen caɗele mi ha hande min mbaɗa boucle fedde noon ɗum waɗi fodɓe wallude min banggal lendi ko min paami darinoɓe no mbaɗa no mbiya no bonna fedde Samsul Huda ɓe ko ɓen guirñiti mbi no paddo golle ɗe kono ɗe golle ɗe ko Allah wi ko mbiɗo no ñifa annore Allah timminat annore mum kañum fenat ala ko wawi hen hay batte ma inchallah ma fedde Samsul Huda ko wanno programme ha aduna fof yi ko ma yi Allah waɗana ɗum Samsul Huda ha yetto ha feewa ha moƴƴa taw hay gaño goto ala ko wawi hen ɗum waɗa kala jeeɗaɗo moƴƴere kala jeeɗaɗo teddugal to gonɗa ɗo e leydi he caggal leydi amin jiiɗi mbaɗa hen junggo ma min mbaɗa hen teddugal ma mbaɗa hen fayida ma so Allah jaaɓi sa waɗi Allah yoɓete ɗo amin profito ha jo amin guero hen Fuutankoɓe ha tengte musidɗo men Harouna Dia
golle ɗe amin jiiɗi heɓite min jiiɗi ko Harouna Moussa Dia yo Allah waɗa hen junngo makko Fuutankoɓe ne jogee makko gilli ne jogee makko korte ne jogee makko hoolare yo Allah holla golle ko golle makko Allah heɓito golle ɗe keɓligol timmugol ɗum amin coyni ɗum e makko ɗo ceerimo Harouna Dia ɗo jeerotomi Amadou Akle Amadou mi andamo andakam waddakam kono min nani golle makko min nani musabaqa mo waɗi to Fouta tourné mo waɗi on min keeɗi ɗum e nder gandanɗa hoorema e nder programme uji moon ɗum noon firtata ko omo yiɗi l'islam omo yiɗi ɓamtude l'islam kankone ɗum ɗo yo Allah o jeeya hen o heɓɓito ɗum ko hunde fof nde heɓitede ha ɓen kolla sikkoɓe mbawi bonnude l'islam ɓe mbawa l'islam hay batte yuridu an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuruhu walaw kariha kafirun Allah wi kañum ko anniji ko e golle ko waɗ ɗum noon ko jeeya koye golle l'islam sabu ɓamtude pinal l'islam yimɓe cikkal ɓamtude so wiyanom noon ko nalakakala go wiyata no bonna so wiyanom tan ko gamɓe pinal go fof wiyata ko bona kono e nder l'islam nde wonno accana hay hunde gurdam pinal koko jeeya hen pinal koko jeeya e l'islam ɗum noon ko nden fedde ummi ɗo yidde ɓamtude pinal l'islam ina yaade e dendagal ɓiɓɓe Fuutankoɓe mum yaade e wambaɓe mum yaade e awluɓe mum yaade hay goto ala moɓe goppi kala ɓiide Fuutanke ɓi joguiɗo pinal l'islam yo ara yalta e golle he golle ɗe ha jettoyo inchallahu taala voilà ma en wirtu caggal seeɗa haade men arde tigui rigui e programme ñande e guddiɗgol nde mi nani aɗa haala fedde nde koko wayno koko ɗefno mayde ni koko ummiti e so tawi no mi ruttoto caggal seeɗa e holko wonno mujibu cosgol fedde nde saabu cosgol fedde way kono lekki codeteki ni kala ñande lekki sooda tawan won rafi goɗɗo so fedde sosama tawan ene woodi goƴa mo ganduɗa yimɓe fof danodiri ɗum ɗo de ko goƴa kono goto wawa safrude alay saago ma mbaɗen fedde e jaɓanen goƴo o beele ene safro holko wonno dalil ha cosɗon fedde ɗe e hol on saaha e holɓen sosnoɓe fedde nde Allah jarama Allah ngal ɗo namdal jayɗe ɗe fof namdima ɗum min noon yimɓeɓe renduɓe fedde min mbi ko woto duttoɗen hunde e gandanɗa hoorema ko caɗele fedde nde sen duttimi tan wawi wonde wonno sifori min noon tako caɗele hakkude amen ɗe ɗum min ñawdi ɗum so jogui noon hen pellital gonga e gonga ɓen gummima darima pour jokkade fedde nde fedde jokka ɓe ganduɗa noon kañum ala ko gomɗin hay hunde kala ko ayno wawi ɗumen nawde ɓen tardintamin min ɗum no winta ɗum fedde so ala fandare sohlani waɗe fedde amin jogui fandare holkoni fandare moɗon wonno fandare nako maɗo jumaji jamaji garaji ko nandi mami yettane pandal ɗe mami yettane hay kokoɓe golli par ce que wona fedde miijo tan pelle ɗe ganduɗa fayi tan koye miijo no goodi mi wima nane e nder haala he kala programme état Sénégal ƴefti to banggal département Matam on saaha waɗano min hen minen min bokki sensibilisation lutte contre le sida min bokki sensibilisation lutte contre le paludisme minen min bokki sensibilisation ala cause ridal bref ala cause ribaɗannoɗe e saaha amen nomin dari nde walla séminaire walla ko wawi wonde walla formation e nder département Matam tako développement haalata walla haala ko ganduɗa ko intérêt population Matam taw waɗani min intégré meeɗa wadde fof min jonto min gadda participation amen miijoji min jogui hen min gadda komin poti hen jabde min jaɓa komin poti hen salade min calo fedde wanno noon mbima foti waɗede encouragé ko noon holko ummini fedde nde sa ƴeewi estati amen ko socio éducatif et culturel fedde nde yahata ko affaire rendo kala kono ɓamta rendo kala kono ɓamta jangde par ce que koye jangde min towni ko jangde l'islam kala ko ɓamta pinal gonka ko ɗum ɗo neɗɗo wawa sertude e pinal mum neɗɗo jiɗɗo ɓamtade an e pinal ma on cindodira kala to gonɗa sa naata e gaska ni taw koye pinal ma ngal nanduɗa ɗum woni haqiqa neɗɗo no pinal neɗɗo koye neɗɗo jeeya bo heewi widema noon pinal e cagarte wona gotum pinal won ko seŋe neɗɗo o ko sa yi kam ni tan a andi ko holko min komi holli on ko pinal am feññintaɓe ko ɗum woni fedde nde joni noon ɗum waɗi alhamdulillahi rabbil alamina o on saaha fedde nde golli hen ko heewi ko foti ko Allah hoddiro yo gollu mami artu e ɗum ɗo mi jokka e golle kuccanaɗe ɗe woni ñalawma meɗen Matam o ñalawma Matam mo ñande gudditgol nde ko gonga yimɓe fof noddama hen kono ene foti ene woodi tan ɓe ganduɗa kañum ɓe mbaɗata présidé ñalawma o ko holɓen hilifaɓe ɓe ganduɗa oɗo ñalawma kam oɗon gandi ɓe inchallahu rabbi ma tawtore ñalawma o eyyi hilfaɓe ko pelle o wedo fedde almuɓe minen hilfaɓe mi teddini ko hilfaɓe amen diine guddigol ngol ko ceerno Abdoul Wahab Sall ñalawma cilono ko ceerno Silaji Tall e ñalawma siwolo kamɓe min teddini ɗum ñalawma timmoɗo o woni ñalawma mawɗo
o woni ñalawma cérémonie officiel o on kala laamu ngu mo foti haani nelde ko toon foti hawrata heen denndaangal komin golluno komin jaano e département ji région ngaji ɗi fof ɓemin tintinoɓe ko ñande he ko ɗon ñallata ɗon kawriteɗo e Matam ɗo ɗon on ñalawma noon ñalawma 3 août ardi ɗum ko ceerno men ceerno Mouhamadou Samassa kanko woni ardina golle ɗe kanko ardoto golle ɗe o timmina golle ɗe gandanɗa hoorema o downo fedde nde hokkodira aadi ƴeewa so tawi kañum koye mum e nder congrès mo kalɗen nane o so par duuɓi ɗiɗi mbaɗata so par duuɓi tati duuɓi nayyi kañum en gandi hokkodira aadi ha ladial ngal laaƴi fof bandiraɓe e paami tigui rigui ɗiɗo ko ñalɗi baɗɗi fayida wadde mo kala ene jogui hen gueɗal so tawino a waɗatno erago e rendo ngo moni foof e participation kadi e hol parrain e ñalawma o ko holko mbiyata bandiraɓe mbimi alhamdulillahi rabbil alamin ko mbiɗa fuutankoɓe mbiyata wuulago jaam woppittaki goto te goo fof Allah ne hokki ɗum gueɗal go hon jogui mbawko ɓe wonɗo keedi koye haala ɓe keedi koye wadde e posuji mumen ɓe keedi wadde gandanɗa ho e miijoji mumen ko fof no wawde ɓe ko bismotoɓe fittoɓe ko fof ɗo era ɗo Allah henni ɗum ɗo joom galleji yo pittu galleji ɗi bismino en hoɓɓeɓe bismino ɗum wadde hoɓɓeɓe golle ɗe ha golle ɗe timma ɓe ganduɗa alhamdulillahi rabbil alamin kañum en ko kañum en jogui ko ina teddinira e hoɓɓe ko woni joom jawɗele en ɓen kadi erangol no erɗe nango enen paltaki hay goto enen geeri foof ko wayno ɗahir sara musidɓe men fof eɗen jeeri yoɓe ngal ɓe notito e golle he ɓe mbaɗa hen fayidagal erango kadi gandanɗa hoorema ɓe geerotoɓe dendagal fuutankoɓe ngala notade ñalawma ɗum kadi koye ballal jeeya neɗɗo no erama notima wona kadi walli amin jetta noon Mouhamadoul Mansour damin gaddi mbaɗi programme Mansour Bousso Agnam Siwol goto kanko koye parrain o jeeya par ce que amin jogui parrain ji kanko woni parrain principal o to banggal Bayero womin gaddi programme o ƴeew koko ɓuttidde ko o wi o defini radio ɗi limtiɗe ɗo e télé ji limtiɗe ɗo fof kanko nawata ɗumen fof ko kanko waɗi ko ina nawa ɗumen omin jetti ɗum jetto ƴetta hukkide min jetti laamu Sénégal min jetti gandanɗa hoorema Mamadou Seck kañum ne waɗi ko wawi min jettira hono noon gandan Samba Ka en Siré Aladji en ko fof ko hay goto min jawanani ko waɗi neɗɗo waɗata tan ko anniya mum ko noon gandanɗa Oumar nokkuji watte koye nokkuji watte ko Matam sono waɗi ne waɗi gardi ɗum mi waɗi monsieur le maire Mamadou Mori Diaw e banggal lawol minen somin beelama kala maire mo waɗani amin mbawi ɗum noddude lawol ɗum amin gandi ɗum de ko programme mo ganduɗa hoorema so addama e nokku wayno commune aji mairie ji ɗi ina jogui gota e budget muɗum volet social ɗum no wiyete kay komin mbaɗani komin poti wadde fof min mbaɗa komin non kono min mbaɗani hay hunde yoɓe mbaɗ attention ɗum ɗo ko ɓiɓɓe fuutankoɓe gummini gandi teddugal mabɓe kuccine mabɓe kamɓe fof ɓe keeɓi lettuji mabɓe maire Matam heeɓi lettu mum ñalawma Matam min jiiɗi ko waɗa hen fayidagal maire Thilone heeɓi lettu mum min keeɓino jabuwol makko to banggal téléphone min beltanima mum kanko o waɗi ko heewɓe mbaɗani kono noon ganduɗa hono amin paadi ballal makko amin paadi darde makko yo wat kanko ne ganduɗa ñalawma Thilone o min jiiɗi ko waɗa hen fayida o waɗa hen neɗɗagal makko maire Agnam Siwol Farba Ngom o heeɓi lettere makko min jiiɗi ko ñalawma Agnam Siwol o waɗa hen fayidagal makko o waɗa hen neɗɗagal makko min jogui hen haqqe yowata hen haqqeji amen ɗum woni erago min guerto amin bismiɓe hen amin jiiɗi ko ñalawma ko ñalawma teddugal mabɓe kamɓe fof ɓe ngal ko fof waɗa hen ko foti wadde hen Allah jarama a jaram so tawi ene woodi ko jinɗa haalde komin namdakima o saaha kaala gudda jimmi haalde tan ko yettude seedanɓe meɗen ene ñaganaɗeɓe cellal e juuradeɓe e yettude julɓe kala yettude bandiraɓe kala hollude ñalawma Samsul Huda yoɓe daro hen ha ñalawma waɗa fayida inchallah Allah kam andani en jomti kala neɗɗo golliɗo sobo Allah yoɓete allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam